Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men nayaɓire ha joni de koye faahe jangaten. Allah wallino on kollama faa o no a natirta hen, on kollama faa o no i natirta hen, on kollama faa o no e natirta hen. Hande kadi oɗon kolle faa o holno o natirta hen. Bismillah jangen. Windande nayaɓire nde nani Dental Dina TV Amo jeeno ko hen jiɗɗo jeeyede hen o. Bisimilla ma jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal gara binda nde jeeɗa e jangoɓe walloɓe duusoɓe gara wevma abonnement nanna hen 77 906 81 mbaɗa hen ballal ma e jingare ma to wata on jarama jokke golle min beltima nannaki famnaki oɗon balle on ballat oɗon jingane on jingal gowoni gonga. Wala bisimillah jangen. Windana nayaɓire nde eɗen janga faa mawɗo e faa tokoso. Hande noon ko o naati hen waɗa mbiyen fo, ɗo ko foo, ɗo ko of, ɗo ko of, ɗo ko fof, ɗo ko foof. Ayde wadde faa mawɗo e faa tokoso ɗum ɗo gandi kadi ko foti ko jangate e faa e hewde ko ɗo haaɗi ma woni faa mawɗo tokoso ko jangate e masgal ko pooɗo ngal fooɗani walla pooɗowal. Waɗɗo fooɗani mbasa foodde mbiya fo, ɗo fooɗi mbiya foo, ay ɗo fooɗani mbiya of, ɗo fooɗi mbiya of, ay ɗo fooɗani mbiya fof, ay ɗo fooɗi mbiya foof. Bismillah jangen. Faa mawɗo faa tokoso fo, foo, of, fof, foof. Faa mawɗo faa tokoso ɗo ko fo, ɗo ko foo, ɗo ko of, ɗo ko of, ɗo ko fof, ɗo ko foof. Jangen. Faa mawɗo faa tokoso garama sen pular ummorto ko bange nana faye bange ñaamo adi ko fo rewi hen ko foo ɗon timmi garana of, ɗon timmi les gara fof, foof ko jangate e faa masiyade o ko ɗo haaɗi ɗeggi ando heɓi gandal kewgal accinani noon jawowo heɓata ɗum ɗo gandal woni ɗo kono cikkata tan ko fa fo of fof fof ala ko ha ganda sa yiɗi windude faa ko ni windirte mawɗo tokoso wayni kala ko wayni ko fo, so wayni ko foo, so wayni ko of, so wayni ko of, ko wayni ko fof, so wayni ko foof. Sa yiɗi winde noon ko wayi noon e nder bindima ko ɗo garanta ɗum ɗo noon so tawi a wawani ɗo a yahatade wadde sa nani woɓɓe mbima ɗum janggama janguitama woɗɗo ɓe doga jokka haajuma an jaaha jangga ha mbawa gappoɗa yiɓe mbawiɓe ɓe kon waw anda so a wawde eto wawde gabboɗa wawɓe wadde jangen gotol ɓaren faa mawɗo faa tokoso ɗo ko fo, ɗo ko foo, ɗo ko of, ɗo ko of, ɗo ko fof, ɗo ko foof. Hankkadi en ɓaari faa mawɗo faa tokoso fo, foo, of, fof, foof. Windande men nayaɓire nde haaɗiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañoton jangon ɗigga yo Allah hokku on sagoji mon ko yidde wawde sago amen ko yon mbaw wadde mbaɗon balle mon no wiya no wiira 77 906 81 oto hay goɗɗo hoore mum e moƴƴere yahore nde ballen jingen duusen yo koye namde famde e jabde e gollude wassalam.